tare bibbe fulbe andu dine mada fedde heblo sukabe afrique takusana yoni to kirira jawbe yalal be dakka ba fondu fer la bago dina sare demba wuli west ba fata kon waktu yoni hato melga ender galle cerno khalidou so e ko tari dum kala en jia e gardende kabroji mena to leydi senegal ciagal nde sumi lana tonto kafuntina ciagal mum jagama lana gorkata zual jeedi dum biyama tebben yinobe daninde yimbe taw koy dan le suudayro to leydi mauritani jagorlo cellal balli leydi ndi holliti kala hitande leydi mauritani winditto temedrido e capande nayo neddo gonduɗo ya ñaw biyeteɗo insuffisance renala to leydi mali to leydi mali sembeji wonande europe biyeteɗi takuba dartini golle mumen subaka hande o e wiide laamu leydi france to guinée conakry hande ne teska ngakkugola carburant e ndera leydi ndi ha tenti noon laamor gongo motoji otoji mo jiiɗa kala ene jogui bitongaji ne yiilo ɗam ndelama kuɓɓama to leydi côte d'ivoire ko toɓooli mawɗi jippi toon ñande jamma alhamisa walla ñande jamma alarba ne joofi alhamisa ha toɓooli ɗi jeeyi sababu yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men kene tolno e capanɗe jeegomo neɗɗo gañima hen kabruji men manawen ha to burkina faso gana bene ma en jaha to suuda kame rd congo ha to jolama jaɓeri musibɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena musibɓe tedduɓe funnague hirnague xeway worgo sahale baleri jam koy are meɗena jam garɗo e men woni gorel tayya ko ha ko moƴƴo iwruken to kordinoro ari ko wallude en e safrude en ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorel tayya ko ha kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa gorel tayya ala effet ala haydara ko ha kono comme ha ko wargani an joguiɗo caɗele avc joguiɗo caɗele cardiaque tuƴiɗo koyɗe musoje koppi musoji donkuɗo jokkude en ɗam ni juma jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel tayya an ɓandu jaɗoru joguiɗo caɗele goragu mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum kala jokkodire gorel tayya joni joni keeɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde ko laaɓi e gorel tayya sa yi jiyo bindi mbiya yo waɗani www.goreltayya.com janganma ma yi hen kala rafi mo joguiɗa so tawi gorel tayya ne wawi safrudema jokkodira e gorel tayya sa yiɗi jokkodirde e gorel tayya so tawi koto leydi kongo gonɗa jokkodirta ko biyeteɗo mamadou gaya batta ko 05 050 36 08 so tawi koto afrique du sud gonɗa jokkodirta koye ibrahima sow batta ko 00 200 0027 82 74 67 672 so tawi koto états-unis de amérique gonɗa ko abou sokorol fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto mozambique gonɗa jokkodirta ko ibrahima ba pemba delgado walla mbiya cabo delgado alex batta ko plus 258 86 128 77 21 so tawi koto leydi france gonɗa ko haruna gayde 06 50 99 64 43 musibɓe tedduɓe gorel tayya e jeese meɗena ko safara ɓolo ɓolo woni hena kabruji mon e ɗemngal pulaar
Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musibe teddube jafodona odon gandi mabbongo odo sahani heewi jam ñalle mon musibe teddube amde wala mbiyen amde go morso hitande ujunnaaji didi e nogase didi wala mbiyen mawnde go morso hitande ujunnaaji didi e nogase didi yonti kumpital mena dem ngala pulaar do yeso halirde he ko musidde mon gidi mon seyil mon sar Abdullaahi Saar to karalla gala weltare tv ha mbawon yebde nate mon bosoje to lowri mon youtube ko musidde mon saido abuba kabroji men dem ngala pulaar to leydi senegal hanki lulnde wonande ben sardi yankobe sappo e tati bi wala wonande legislative kanko mustafa nyasa gardido sur sardiji leydi senegal waynima wonande ben sardi yankobe hanki non wosuti ton kongudi mako payo dindi jokkoji endam hakkunde besngoji leydi senegal kala tiagal nde o holliti wa ardima sudu sardiji ndu leydi senegal kono kadi wonande wonde lundido an yiyande ma wala lundido ma dum non wa haldata koy opposant ji di ben lundi yankobe dawri yankobe lundi yankobe taw ko sardi yankobe tawitebe to sudu sardiji wonande wana ngangu woni hakkunde mabbe wana kadi ko wiete ngangu e nganyam tumagu woni don tan ko sertude yiyande yimbe non ne certa yiyande taw wana anyundirbe ko dum woni hakkunde lamido e lamade taw kanyum ne ko jiddo lamade do gonda do odo henno ko don yidi hebde lural mangal non wana don kono wonata ngangu firtatan so tawi gol dawrugol gasi kambe kala be gontata ko goto kanko Mustafa Nyas non tiagal nde o waynibe o holliti o mo sertay mabbe kono ko berde mabbe gondi tiagal jafondiral e jarlondiral dum nan ko sodo sardi yeji ndu leydi Senegal do tan ha sappo e nayi leru septembre dan mum kala gasad ha laba tiagal faya koy sumgoji so din kay gasi kala sardi yanke do wonno manda mum gasi ha labi on nyalawma hanki non lulnde nde tawtrama dum jagordo finance wala men jagordo ngano woni Abdullaahi Daawuda Diallo wo holliti beto ko faati bangi birjie hitande ujunnaaji didi e nogas e tati ma yahoy ha temedde jeegom milliard taw koy ko preje a France CFA tawtorama nde dona lulnde gorko jom ngalu jiyadatu leydi Côte d'Ivoire woni Adama bigotta Adama diktogo taw ko ngada ko sardi yanke tonto sur sardi yeji andu leydi a Côte d'Ivoire ngam tawtrede science kewdo ko faati bangi kadi golle gonde hakkunde leydi Côte d'Ivoire kam ene wondi e leydi a Senegal a joni keddorde na ko ya leydi Senegal ngaten ko faati bangi yawre de leydi Mali yowa ko faati bangi embargo ko wona dum ko rewbe Mali naɓe tafɓe plateforme rewɓe dariɓe ngam ɓamtare leydi Mali a joɗodima e mawde leydi Senegal woni Macky Sall ɗum noon ko ñande alarba jawtuɗo henno a yiddeɓe ko ñande tati woni alet paaduɗo henno jonde jogorde joɗade to akkara lamorgo leydi Gana taw ko jonde sédiyawo yiddeɓe ko faate bangge yowre nde Mali yowa gila tan jeenayya lewru janvier nde ittete ha laaɓa caggaloɗo saha kamɓe ɓen rewɓe teskadeɓe yewre nde Mali yowa ko yewre duumidi no fewi tene kadi Mali woni koye kareli gila tan hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e tati ha yettiɗo ɗo gonɗen so tawi ɗeɗo henna gueɗe kadi tawti leydi Mali firti tan ko yo leydi ndi a maayi nden jonde non e ɗamina ene gasa mawɗo leydi Senegal ma waɗi hen golle mantini ɗum ko ñande alen nde ton to leydi Gana taw koye lamorgo leydi Gana sirigna mahi ñasa woni khalifa mo Madina baayi ɗum noon ko jamma zikru to galle Alhaji Hussainu Nyasa wo suuti toon kongudi mako ngam hollirde wonande kalifiindi ndi France halfi yoga e leydele Afrika France wana yiɓɓe ɓamtare Afrique ha teenti noon leydi Senegal kala noon Senegal ɗo waawi tolnaade no waawno ɓurti ɗo henna ɓamtare to bange geɗe mum kala nde tawno Senegal ne jogii haqillaaji waawde ɓamtude leydi mumen kono noon so tawi ko to bange France ha hannde so ɓen tan ñemmbeten njiimi en ala kala ɗo mbaawɗen rewde ha ɓamtuɗen so wonaano leydi France tawanno hannde o Senegal ɓuri ɗo diwiɗo ko konngudi makko kanko on khalife o ɗum ko jamma zikru hanki mo ɓe juɓɓinno
to tiwa wona dum ko ciagal de mawde leydi Senegal fawi ton tout fere modoma nyande no gasse joyi lewru juin mayndo do henna hanki do ngam mahdi ton hôpital ngardudo mawdo jaadudo e jamanu ganduda on hôpital jarmum ma tolno e cappande nay e jeego milliard taw koy copréje France CFA kene tolno e daddudele chaptemede tati daddudi ma waw latade hen wonande ben a safrotobe do tan lebbi sappo e jeetati on hôpital ma o yi nange ma o yi weyo e nder diwan wuro tiwa wona kono kadi kanko mawdiri ndi wo holliti innirte ɗum ko seyde alhaji malik si jom a tiwa won hayso tawi woni woni hen kolliti nden inde ene wawi kono kadi ma kaldigal laato hen haɗen gueɗe kala mbawa laatade addune fitinaji e nder ɓerɗe ha e galleji ko ɗum woni hande ko teska ko fate bangue dawri yanke mo leydi Sénégal woni Ousmane Sonko ko ɗum ko caggal ñande o seppani ñande capan ñande nogas e jeenayyi ñande hen nde wiyaka ñande hen nde o wi o seppani walla tan ñande seppogo haɗa hawo hollitini wonde haɗimo seppude ko fate bangue oɗo saaha yimɓeɓe kippi ko fati banggue julde taske ɓe ne jogui jawɗi mumen ɓe ne jogui gueɗe mumen kala boowal wotto bonnede kono ko ɗon wo eri wonande hirde tasaji kame marmetaji e booluji kala ɗum noon addi fitina to ikkade woni université sehanta job woni hen ne jiɗi ɓe jiɗa teskama kadi woni e nder galleji nde tawno ko toga togui ɓe ko luuɓe ɓe ko ɓittodirɓe galleji ɓe ne jiɗi hongude ɓe jiɗa hongude ɗum kala ene adda fitinaji ɗum noon hollitama so tawi kay woni ɗeɗo henna gueɗe ko gueɗe gaddoje fitinaji e ɓerɗe ene teska so tawi dawri yanke miijima ɗeɗo henna gueɗe ne foti miijade ene wawi addude fitina nde tawno monikala wona e galle mum woni monikala ko koddaɗo taw koye nder a appartement goto walla taw koye nder immeuble goto to zuwala tonne kadi ko tana musɗo waɗi toon ko almudo goto fiya toon ha mayi taw fiyimo ko ceerno makko jangguinanoɗomo a qur'anil karim kanko oɗo noon almudo piyaɗo inde makko ko be gayya yaranno koye duuɓi sappo e goho caggal nde o fiya piggal musgal wo joɗima balɗe ɗiɗi ko tuure tan dartotako wona waka suudu safara ha bam makko noon ummi to ummi to woni pap a abibo a gay arnimo ɗon noon nayimo to suudu safara tawiten to thies ko ɗon o wasi fittandu makko kanko noon jangguinanoɗo qur'anil karima toon to zuwala e ngal ɗon duɗal biyeteɗo mohammed a wahabu diob ne tawe to cuuɗi niɓɓi tawiteɗi a toon to mbor ko hanki wo ɓendina toon to kasumo mbora caggal noon de gendarmerie tini ɗuma yeehi toon to ngal ɗon duɗal tawi toon kene tolno e sappo e goho almudo ene fiya piile tam musɗo ne fewi ha ɓalli ɓorti woni hen ni hayyade mbawata toon to zuwal keddotoɗena ko caggal yimɓe ne goya ko wanno kafunten gasani ɗum ko caggal nde laana sumi toon ha gaɗa kene tolno e sappoye jeetato neɗɗo mbasi hen pittali mumen ñande jamma nogas e jeetati ne joofi ñande jamma nogas e jeeɗiɗi ne joofi nogas e jeetati ñande hen birgata mo mbura heeɓi noddede wonande won laana gotka yirka jolde ɗon ɗo zuwal to nokku mo mbiyata a blon a kasela ɗum noon ko caggal muɗum on jamma nogas e jeenayyi ene joofi ñalawma hanki o woni tati capan tati ko nden ɓe jinno a nadde ɗeɗo maaje gam yaɓande maaje kaɗɗe faade toon to espagne ko ɗon noon kamɓe kala ɓe jiita kene tolno yimɓe jeeɗiɗo taw koɗɗo wannoɓe ɗen golle mbiyama teb oɗo saaha ene tawe e juuɗe ɓen a dadiɓe caggal loskoji bannoɗi caggal loskoji bannoɗi e laana cumnoka toon to kafuntina ɓen jeegomo wiyaɓe teb mbaali jammumen gadiɗo to kaso jeeheten ko a toon to jiguen sor taw yen toon musidɗo meɗen Amadou Ishaga Keɓe. Amadou Ishaga Keɓe, assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu wa aleyka salam wa rahmatullahi taala barakatu sar Abdullaahi Saar kabruji garanɗe ɗo e nder zigasor ina wayno kanko Ousmane Sonko o hokkino yamirore hanki yoɓe dillin holɗum ɗiɗo booluji ekippoɗe barme ina wayno ɗum hanki heewani ga yenno no fewi jammanki oɓe notaki konngol makko so ɗum mima ɗon plateforme rewɓe zigasor ɓe jooɗi mbaɗi riño mabɓe ɓe mbi eɓe kabra yimɓeɓe yo gandu sida ina heddi e leydi ndi ne heddi e oɗo nokku ɗum noon yoɓe ɓaw mbaw rentade ko ɓuuri yawde yacca docteur Guey docteur Sey Guey ko kanko ardiɗo henna yew askan
kanko de owi tribunal ko wadi ko dum rewi lawol ala hen fof do abbi yo be gandu non chapantatu biddo gorko chokanodo dedo balde yaltina wiyani wadani hay hunde nyande wonde hoto mbad dum don ina wayno radu wi kanyum yo be de weltake dedo golle batteri me gon ko fetuji so bi ummi ma fetuji be pewi ko e wote dum non yo wote de rew lawol jam dañe so enumi ma don eden gandi wuro woto naniga e departement usuy ine wiye kajuntu wurungo de wonko kewiton debbo jeewo debbo lembel ina wayno lembel o yontano nden fini gorko o mataw yalti woppi don pade mudum biddo lembel o jetti pade de burti gaga suudu debbo jeewo kanko lembel o deno yalti o tawi don o mo burti don o wi o ma nata debbo jeewo wi mo ala gayen be baddi hen tormami ciottumami habe kabi hen debbo jeewo o fomni mo fukki mo e leedi kanko debbo lembelo o ngati debbo jeewo e nufru kanko ne debbo lembelo ina wayno ngati debbo lembe debbo jeewo ngati debbo lembelo o kanyum ne indu kambe fo be ndo ndabe na hopital dum non kadja seyde mayram abu yo be mbaw rentade e dedo godde gondi ko yodani e hal pulaar en saka bandiraabe meden e de ngandi dum don wondi ko yodani dum non weltare tv musidum on ahmed isaade kebe gorko mo botto jokkodirtuno e modon do yena sar abla sar yallo ken walde jam Amadou Isaga kebe dum do henna kam ko hunde hulbinide no fi sababu de bone pade tan adda ngatindiral nofur e endo kala ha jumen kala battindo to hopital dacca gorko kanyum kam wala foftade e foftel mum kambe keddo e musallamabe sen ngewi to leydi Senegal paden ko to leydi Mauritanie to Mauritanie jagordo cellal balli leydi ndi holliti ujunere e temedde tato capanɗe jeegomo e ɗiɗo neɗɗo woni ƴewdaɓe kikiɗe hanki o ƴewno ngo noon koni hen lelori ujunere temedere capanɗe jeetato e jeeɗiɗo mbaɗa koye teste jawɗo temedere capanɗe jeeɗiɗo e joyo mbaɗa koye laboratoire ngam ƴewede hol wonduɓe e oɗo henna mboros mo ñaw coronavirus tawani wondi hen ko temedere capanɗe tato e jeeɗiɗo neɗɗo yimɓe jeeɗiri noon keeɓi cellal mumen neɗɗo goto waasi hen fittande mum kanko wuldu daayi jagorɗo cellal ɓalli leydi Mauritanie wo arti e yañade e oɗo henna ñaw rénal woni insuffisance rénal taw ko ñaw mo ganduɗa kamniɗo no fewi e kala saaha jeemum ma yaaha to jalis wo holliti oɗo saaha mo gonɗen kene tolno e ujunere e temedde ɗiɗo gondire on ñaw ene teska e cuuɗi safara e ndeha leydi Mauritanie kono kadi wo holliti kala hitande Mauritanie windito temedde ɗiɗo e capanɗe nayo gonduɗo e jalis kadi o holliti wonande ɓe en safroɓe jalis e ndeha leydi Mauritanie ɓe gona hewɓe koɓe jeeɗiɗo tan to bangge médecin e spécialiste hen jeegomo tawete koto noxshot goto tawete koto nowadibo kono so rewino lawol fonno wonde ko kala médecin wawa safrude kene tolno e capanɗe nayo gonduɗo e oɗo henna ñaw kono kadi peeje ɗe ɓe ƴetti gam haɓade oɗo henna ñaw ha ɓuura yarude caggal e ndeha leydi a Mauritanie to Mauritanie keddana joni koolaɗo kuɓala wonande lotan holliri maɓe ɓeydu ndenka e kisal gam wallidde Mauritanie ɗon ɗo Mauritanie dari ene woni ndenka e kisal leydi mum kami ɓiɓɓe leydi mum kala gam larde Mauritanie kami hoddiɓe mum to bangge sahel ko wayno leydi Mali ko wayno Burkina Faso Niger ha fayenma leyɗele goɗɗe taw ko gonde sahel oɗo saaha Mauritanie ene jogui ndenka e kisal mawka no fewi ha riwti kay sebbitiɓe e ndeha leydi mum kala holliti noon wonande lotan ma wallu Mauritanie rende keeri leyɗele mum ko fate bangge yahoɓe ko wona jaɓɓe jaam yahoɓe ko wona mbadi pewal taw kadi ko rende Mauritanie e ɓen a sebɓitiɓe jokkodiral to bangge koninkoɓe weeyo hakkunde Mauritanie e Egypte ɗum ko caggal nde joɗodi wonande chef d'état major général armée leydi Mauritanie woni a Mohamed Wuldu eyyi a mullo on noon joɗodi koye général Mohamed Abbas mo leydi Egypte ko yidde ngarɗinde école to bangge weeyo heblo hakkunde koninkoɓe leyɗele ɗiɗi ɗe ha ɓuura wawde ƴellidde to bangge ndenka weeyoji hakkunde leydi Mauritanie kamine wondi e leydi Egypte Arabie Saoudite roi Salma Neldi kene tolno e capanɗe jeeɗiɗe joyya taw ko ton tandarmaji payodinde taw kadi gadda ko tandarmaji moƴƴi no fewi no wayi wadde e kala hitande hollitiɗum ko ambassadeur
muleydi arabi saudit tawetede to muritani woni mohammed ben ayeta o holliti dum non ko hanki o wi roi salma e kala hitande ne heewi wadde deda hen golle mantinide wadana dum laamu leydi muritani ngam neldude dum kene tolno e tamoroje jonde taw kadi ngada ko ngardude burde serde e der a royaume arabi a saudita saudina jo goto nawtaado leydi mum ndar ndedo henna yontere nawtaado leydi mum ndar yontere e ciagal ne namdi dum wonande laamu leydi arabi saudit tanko non hollitama taw koy renseignement jettaado labdo o hollita wonande wonno koy etat islamique ton to leydi syrie ko ton wayano felloyde jihad ciagal mum wo iwi ton wo ari wonate leydi mauritanie on atir leydi mauritanie ko passeport on passeport non woni hen ko inde abdullah muslib nafi salah ko dum woni hen inde mako ciagal de jeewa tigrigi tawa inde mako ali tala al urais dum woni inde mako tigrigi ciagal de wonanga ken wona hitande o mo dumba inde leydi mauritanie ko non o nyaawaka ciagal en jillu yontere yawtunde jaagordo hakkunde leydele mo leydi arabi saudit nden kaldigal wadi hakkunde mum horejo leydi muritani woni wuldo qazwani ko nden be nani pellitala nilitirde mo tonto leydi mako arabi saudit tintana bandu commerce bino do majji gilnyande alende yitama hanki yita ko der woyndu wotoro tawetende der tintan dum ko ciagal de otoma ko yita kanko non wo yita ka ken tolno e kilometre ji nogas hakkumi me wuro tintan kanko woldo musa mohammed woldo musa ciagal bandu mako yitama ko non daka so tawi ko beddaton wala kanko a wadi ton a hore mako jagordo nyawoje leydi mauritanie holliti ɓen wiyannoɓe ne wawi ko fate bangue contrôle judiciaire ko fate bangue yurnitade ha hande wonande mohammed wulde abdelaziz e kala sa hestitinde ɗum gonangal mum e daga leydi mauritanie to yesso ñawowo ɗum ɗum ne kadi hay hanki latima waɗi e kala lewru walla kala lebiɗi omo waɗa ɗum meeɗaka wasde waɗede koko watte e kala saha toni kadi saha fo o hestitinat on kay caggal dossier ji makko ko fate bangue mbuñaari walla dirtinde ngaalu leydi ndi ne heddi ha hande a loskede e nder a leydi ndi kala to mauritanie hoorejo jagorɗo gonnoɗo hoore jagorɗo a leydi mauritanie woni ismaila wolde cheikh sidia hanki yiyama ton to galle laamorgo to mo wonani goto non wonɓe wondi o dañi joɗodade e mawɗo leydi ndi gam yewtidde mum toɓɓe jaƴƴe oɗo saa non kanko woni podanaɗo poste chef de union pour république ɗum ko leydi mauritanie kanko woni oɗo saaha miijanaɗo oɗon poste on poste non jogi ɗum ko jagorɗo kalfinaɗo ndiyam nder leydi mauritanie ko on wo jogori lomtade e nder ndeɗon a joɗorde hay so tawi woni kanko wuldu cheikh sidia omo ƴama wonde jiɗɗo ardade ONVS haɗatamo ƴettude wonande oɗon a poste sahara singiti ko jayinde ɓe kolliti wonande militaire goto gonnoɗo e foftorde mum woni jaaɗo altraite kan wasi fittandu mum hanki hakkunde zoirat kame noa debo to wuro wiyetengo a sabilla ɗum noon e kanko wiyete ko sidi wuldu al nabi kanko noon o teɓɓiti koye oɗon a train mauritanie ne hollira wonande gasi ha laaɓi happu mo rokkuno wonande hasser wonande loni rokkino wonande ɓen jibinande leydi côte d'ivoire taweteɓe nder leydi mauritanie taw ko dognoɓe ne garti molade toon caggal nde haareji kami fitinaji mbanno siftinden hasser rokkirino ñande capantati lewru ji maydu hankindu ko nden gasata ha laaɓa wonande ɓen dogɓe moltoyade caggal leydi côte d'ivoire kala nde gartata e leydi mum kala mo artani non leydi ndi gonɗa kala aɗa wawi wurde hen kono hankkadi ni dosde walla sarɗi yeeji a ndin leydi a ɗoftor ɗum ha timma ambassade mo leydi amérique sintia wo holliti o weltanima mauritanie no fewi ɗum ko caggal nde mauritanie suutani junggo toon to joɗorde fedde gotago windere wootani ukraine gam oɗo saha hollirde metti mum ko fati bangue warugoji ɗi russie a waɗata a toon to leydi ukraine sen gewi to leydi mauritanie paɗen koto leydi mali to leydi mali commission mo ganduɗa taw ko jinno darnude ɗum ko hoorejo leydi ndi woni colonel asimi goyta
woni commission a direction taw ganda ko faté bangé moyino darnude taw ken tolno e balde wala men nyande sappo juin wo hollitino maw darnu cetal ngal cetal non ko ngal yurnito ko faté bangé tournorgal leedindi ngam fewnide hen yogay dosde mawde no fewi hanki non galle kulubao yaltini den inde ngal cetal non mangal waw dumade lebbi didi fuseinu samake kan wonno kolado kubala gouvernement mo leedi mali goddo biti do waggi waddi kanyum ne wonno gardinodo cour supreme ne wonde goddo biti da aminata mala kambe kala sebe dendi mabbe gon no gasse tatto neddo jogorbe hufde galdo henna cetal yurnitaade tugnor gala hitande ujunere temede jenay chapande jenay didi ngam hesditinde dedon a gede kala ha joni to leydi muri to leydi mali keddoto den karteten ko faté bangé ciatala wonande ben fuñeji tawete be leydi mali kambe ne ben jododima e garde gola mawdo mabbe woni bitedo mamadou sissoko be dañi jododade e sokela ko gala mayga woni horejo jagordo leydi ndi be mbawi yewtidi tobbe jajjene fewi yiddebe ko de laamu leydi mali watata hakillaaji mumen e mabbe ciagal gilay guri mabbe hay jiide mabbe kala e jiide meje mabbe sababu ke wadede sadakuji teni gadi balli mabbe wana ciusdi nange giti mabbe fof abe jidi de gedi mabbe njurnite no fewi taw kadi ngudo hen laamude watata hakillaaji mum e mabbe no yidirini ciagal de beedi manda minisma mo loni hitande ndar leydi mali ha hande yidde wonande loni ko loskude warngoji ken tolno e temede tato e nogas neddo baranode ndar leydi ndi kono ha hande gouvernement leydi mali hokkirani ndedon a yamirore ko faté bangé tumonobe e kuddata yinode der gidde laamu colonel asimi goita dido e ben loskama accitama ne hena kalidu dumbuya kam wonno kalidu dumbuya wonno a kolado kubal galle lamur goto ne wonde mustafa jakate chef de police diwana a khay be do hena didon dani a daccite de hena to leydi mali a keddoto dena dartini golle mum subaka hande o go dudo hena lewru julien wonande leydi france holliti sembeji europe inniradi takuba kambe ne be dartini golle mabbe subaka hande ciagal de don fedde erino dum ko florence parli gonnodo jagordo kono mo leydi france ciagal de laamu leydi france tadindiri e leydi mali to bangé a konin kobe marsanda goto bitede umara Wuldo Al Husseinu kan woni barado to hakkunde leydi Mali to kanko non wajjiya koye état islamique ko pelle didi diineji noddirtoɓe jihadiste en kañumen kadi ñande alarbande kare ndeɗo non waɗi koye sara nokku biyeteɗo wari koye leñol kanko non wajjiya koye leñol biyetegol kenta ne tawe to hakkunde leydi to o wonno koye otoma ko yaltin ɗum ko jayde leydi muritani witende ta ɓadduma sen giwi to leydi mali paɗen koto leydi guine conakiri teskama conakiri e ko tari ɗum kala ŋakkugola carburant e ndera leydi ndi ha tenti non station ŋaji kewɗi ɗi jiiɗa kala ko vite ɓenana jogui bidon ŋaji ɓenana ngaari otoji e motoji ne jogui caɗele essence gasoil kakko ko manki ha laaɓi tambiɗo ko faté bangé déppo mawɗo moɓe mbiyata sonapa yilli mawɗo nokku holliti aɓe jogui kene yonaɓe ko wona ko manki woni tan ko feccaga ko faté bangé ɗin station ŋaji teskede o saaha mo gonɗena leydi guine accidaji ne kewi kala ñalawma garɗo ɗiɗi ha tati accidaji ene mbaɗa ten accida kala ne jibina mayɗeli kewɗi jeeyi sababu hanki accida musɗo waɗi hakku nokkubireɗo bola kami nokkubireɗo bayla accida taw ko camion giwnoɗo a luumo ne faati nokku muma kono accida waɗi ha yimɓe jeeɗiɗo mbasiena pittali mumen kene tolno yimɓe sappo gañima hen toɓoli mawɗi jippima ñande nogasse jeenayyi ne joofi capantati hanki lewru mayndundu kene tolno toɓoli kewɗi jippiɗi to abidjan capanɗe jeegomo e nayo neɗɗo dañi gañade boomade hena yimɓe ɗiɗo mbasiena pittali mumena ɗum noon waɗi koye abidjan yoga hen ko ɓaale jani woni hen kadi ko galleji ndirguiti woni hen ko galleji men nanni diji siftinde on ɗiɗo henna lebbi ɗiɗi kala abidjan ne heewi yoolade taw yoolata ɗuma
ko didje kewde to Côte d'Ivoire dum ko tiegal de loni rokkiri nyade chapan tati juin leur maindo hankindo gasi kala on jibinande leydi Côte d'Ivoire molto yido e leydele de way moltade kala yo andukam haser gasi mu ha labi sa feliti heddade ton kala seriel leydi ndi ko yamiri a wada dum gontata hankadi ni ko kodo gondo e didon leydi taw wona e hinde doga molto ena dum non ko Liberia, Ghana, Fayenma, Guinée, Conakry, Mali ha ton to Burkina kam e leydele godde kala heewbe hen non garti kono garti ko dow a yidde mumena sengi wi to leydi Côte d'Ivoire, Burkina Faso, Colonel Dambi Ba jodo dima hanki e khalifa de dine dine Islam kame dine Isa yankobe kala wo erima mabbe non ha tenti ben ulama wen to bangi dine Islam de beydata sembe wajuji kame taftade ha tenti non ben tawto yobe pelle biobe pellata ko jihad taw ganduda leydi ndi so boni bonani bibbe leydi ndi kala moni kaldo heedi de wawata erade jam adde jam tene kadi ne ha jam bel yimbe be kala ne gonay jam dum ko tiagal de o jododi e ben hala nane en o do saha o jododi ko khalifaabe a dine noddude yimbe leydi ndi kala ne gonatay jam moni kala wada leydi ndi ko leydi mum be kapto ben haptotobe bonnude a leydi Burkina Faso to Ghana jonde jagorde hakkunde leydele de sediyawo fuddima gila hanki ha nyalawma hande o dum non ko hebanade jonde mawnde nyande tati ndudo henna lewru woni alet padudo henno taw ko jonde khorebe leydele be sediyawo yurnitade besiyeji leydi Mali Guinée Conakry Burkina Faso ni damina leydi Mali ene gasa seray ambargo khalaba ko woni yeso dadani a gite bene gouvernement leydi mum odo saha ene watti haqille mum e bibbe leydi ndi ha tenti non finobe bange noro leydi ndi ngam odo saha hulede ko fate bange jettugol sukabe finobe ton de tawtoyta pelle jogitide armeji ngam teskede ben puntire yimbe be dine wala khalis wala aljanna sawari neddo ma nat aljanna wala don ma hirtodoy annabi o kambe non laamu leydi ben mbatten hakillaaji mabbe no feewi Sudan hanki nyalawmo ko seppoji guldi jaw baddito khartuma din seppoji non jeyi sababu ha yimbe jeedido hanki o tan basien pitali mena hakkunde bal kawuci kame kame garnata en wondi kadi won hen koliti ko kure pella dum ko tiagalde police uddi yogay boli kono yimbe be mobondiri koy der lede de habe jalti be bayi pustade police habe jidi yetto yade to galle lamor goto yidde be ko general Abdel Fattah Al Burhan de iwato e le fol lamongo on non arno koy kudeta ngam folude Omar El Bashir gilende non ha hande be koliti yidde be konde lamongo artata e juude a civila to RD Congo Patrice Lumumba mo ganduda baranodo ken tolno e dubi chapande jeegom gila hitande ujinere e temedde jenay chapande jeegom ko hanki wira dum ko tiagalnde jiye mako dendina tonto Belgique artira tonto leydi a Congo tiagalnde wana taw ganda ko jenay se mawdo no feewi tawtorede horejo lindi woni Felestin Sekidi kamene wonde Denis Sassou Nguesso horejo leydi Congo kametanira ko mako yoga e khalifaabe tawetebe kin sasa tiagalnde o mahana yenande ngardunde inirade mozole ngardunde no feewi ko don to kin sasa do o wira tiagal dubi chapande jeegom de o wara ngarteten koy njolam jabeeri guerre hakkunde Ukraine kame Russie jamma hanki o bombi bombardement didi guldi jaw jeyi sababu ha kene tolno sappo e jeetato neddo mbasi pital men taw koy region nokubiredo a nokubiredo Odessa ne tawe ndera leydi ndi koy der immeuble goto be bombiton Israila sardi yanko mum hanki ndergiti sudu sardi yeji leydi ndi ngam ronkude nandiral to bange gouvernement a leydi ndi nyalawma hande go lewru julien kanko on khoreju jagodo leydi ndi lomtima mamo jagordo hakkunde leydele do tan habe jaha e sumgoji go lewru novembre ko wana dum kotane der dubi tati be jehi sumgoji labi joyi taw koy sumgoji sardi yankobe
runkude nandiral e ndere leydi Egypte hakkunde jokkondiral leydi Chine kame Hong Kong ɓeydama hande ɗum ko caggal jillu horejo leydi Chine woni Jinping yaade mo ton to Hong Kong ngam tawtorede nogas e joyi lawol ko fati bange conférence manditare ndiɗon a leydi musidɓe teddori ɗum ɗo henna wonno kabroji garandi en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon jiɗo moon sehil moon sar Abdullaahi Saar ketki malaki jam ñalawma janggo mon ketto musidɗo moon sehil moon a haali Abouba